Assalamu aleykum wonɓe ndaarde Jama TV. Assalamu aleykum téléspectateur ɓe habbinoɗe télévision, heddoɓe émission Ndaroyoɗa on tous les jeudis. E tous les, ɗon anndi, e tous les jeudis haray lendi kadi ɗen mari émission Hootiren Fouta. Hannde kadi hiɗen ɗo, e tarduman on waɗi no moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. En duwano ɗo fuɗɗade 22 heures, en fuɗɗike 23 heures moins seeɗa ni. Donc, minuit 0 minute, e gayneten émission Ndaroyoɗa on. Ndaroyoɗa noon hannde no ardi e kesum. Ɗon anndi souvent haray e télévision Jama TV on ɓay aduna lan fof no ndaarde mo. Fewndo ɓe Médina, Rebeuss, Dakar, Plateau, haa memano e ma Yoff to Ngor, haa memano e ma Ngor. Donc, Wakamu kam wowlaaka, haa memoyam ma kadi ka Ballière fof no ndaarde fewndo Jama TV no habbi émission ji ɗin. Avant tout, taw mi rappela on numéro téléphone on ko 78, waɗa 116 82, watta 38, 78 116 82 38. Hara en toriki Allah nanngaɓe ɓen fof, yo Allah lanɗo nanngaɓe sokaaɓe ɓen fof, yo Allah lanɗo waɗu ɓe yalta e hoore cam moƴƴere. E yo nawnuɓe ɓen fof kadi, yo Allah ndikkinɓe hoore cam moƴƴere. En tout cas, hannde kadi en hewti ka émission men Ndaroyoɗa. Ndaroyoɗa noon, hiɗon anndi souvent DJ Bella Joli aduna on ko tawata e hino haddindini e moɗon onon téléspectateur ɓe ɓen, ndaara ɓe Jama TV ɓen. Hannde noon, avant tout d'abord, hiɗon anndi mari spécial concert mo annduɗaa hoore ma ñande julde e bimbi julde. Hiɗa anndi noon, en fuɗɗike invitude artiste ɓe vedette ɓen. Pourquoi hannde en ƴettay Boubacar Horeya, l'homme de piano? Ɗon anndi souvent so nani voix on ko piano ɗum hay ka ɓaawo juuɗe waɗay ndu. Donc hannde ɗo laaɓay poy. E si feƴƴi ɗon, hiɗon anndi hannde en addi Boubacar Horeya pour première fois yo wowlugol pour le spectacle mo annduɗaa hoore ma, en tout cas no waɗde Douta Seck ñande julde e bimbi julde, organisé par Alliance de la sous-région Dakar, Sénégal, résident au Sénégal, et le meilleur promoteur, comme on dit souvent. Donc si feƴƴi ɗon, haray hannde kadi ko hannde. Kala faalaɗo yewtude e Boubacar Horeya, numéro téléphone on ko sago ko tooli. Avant tout d'abord, min nayi assalamu aleykum Boubacar Horeya. Aleykum salam, DJ Bella. Hiɗa e jam? Alhamdulillah, yettude Allah. A hewti ɗo e jam? E yettude Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ok, Boubacar Horeya, Dakar, Sénégal. Ɓe, ko woni koyngal ma ka Jama TV ɗo taw? Ok, haray ko adi kon taw, mi taw ɓay on waɗi lan hito mi hewtu. E, parce que huunde fof ko faalaɗaa o, ko nde Allah newni, e, laati o. Naam. Ɓay Allah waɗi mi tawano ka fi inauguration on. Donc, Allah waɗi événement kay no saati, miɗo duwano arde ɗo avant événement on kono. Donc, haray ko événement on waawi wonde sabu fii yo mi atto mi ara ɗo. Haray programme on ko noon wona noon woniri. D'accord. Boubacar Horeya hewtiɗo pour spécial concert waɗeteeɗo ñande julde e bimbi julde. Noon woni. Mo kafidi e miñiraawo makko, la waawi de apprentijo makko. Noon woni. No inne Mariama Kankalabe, la reine de Mourtinan, la Guinée Conakry. Noon woni. Ko no wiiɗa ɗum ɗo? E, inchallah, o en géray programme ji ɗin kono hollirɗa noon. E, huunde fof huunde, no Allah o lanɗo winndiri wo kono wawata janngireede. Naam. Donc, haray ɗon ko noon woniri e programme on. Kono fewndori noon, kono saatori noon kadi ko noon laatorta si Allah jaɓi, ko noon woniri, inchallah. Donc, hiɗon prépari ko lellata ñande julde e bimbi julde. Inchallah. Maison de la Culture Douta Seck. Noon woniri. Boubacar Horeya. Naam. Mariama Kankalabe no arde tawta ma ɗo e Sénégal. Noon woniri. Te min miɗo anndi fewndo Sénégal, séréji ɗin no wi ko Boubacar Horeya. Donc, ko honɗum faalaɗa yo senndu nde ñande ɗi séréji walla senndon public Sénégal annduɓe ma ɓen e faalaaɓe anndude Mariama Kankalabe ɓen? Ko honɗum mari préparation e waɗɗa e ɗum ɗon fof? Donc, ɗon question ma on labaama. Nde ñande, mi faalete yo ɓe aru ɓe assista programme ji ɗin. Donc, alaa ko manti macca mum dolle ɗe no para. Wona yonti wi'uɗo mantoto ɗo, yahoya nder toon tawoya. Haray takko wonti yaggato, haray labaaka. Donc, haray jama o, meɗen tori sereeji ɗin, yo ɓe naɓor paɗe. Ko ɗum men wi'i, yo ɓe naɓor paɗe. Donc, haray tigi tigi on faalaaɗo fijugol, wo faalaaɗo fijugol, yo hewtu nde ñande. D'accord. Douta Seck. D'accord. Donc, o yi'ay goɗɗum ngo kadi, haray naa ka haala birdi birdi, goonga Paykun Saare. Donc, haray ko wona noon. Eyo, naa ka birdi birdi, goonga Paykun Saare. Naa ka birdi birdi. Boubacar Horeya, face à face, Mariama Kankalabe. No woniri. No gasa, hannde ko le 23. E no gasa le 23, mi sikki, si mi fayaali tun, Neeɓa Tara, an e Mariama Kankala ɓe waɗi affrontement aussi ka Jama TV pour la deuxième fois. E ko honɗum addanɗa taw téléspectateur ɓen ɗo e feƴƴu ka régime? Wolanan ɗum ɗon taw mi annda. Hollanalan ɓe seeɗa. Ɓen wonɓe ndaarde ɓen fewndo ɗo ka télévision Jama TV. Mi faalano ka hollude ɓe kono anndi alaa ko waawa ɗo waawi. E dow waawɗo ɗum o. Ka. Ma hollen ɓe, ɗa anndi ɓe wii, mono yaade gere o armoto. Ah, ka. Ko non, c'est ça. Ok. Voilà, téléspectateur ɓe, kon to won ɗon ka 78 ans, 78. Donc, andi kono welni émission on, ah. Si émission o neeɓi ɗo, kono welni mo. Voilà, conti moƴƴinɗo ɗo ko moƴƴa, parce que hoore a faalama la ngulinde nder gaari, malgré climatiseur no huɓɓi, mais pooɗaru ndun kemmun ko muñ. Pooɗa kemmun ko muñ. Voilà, Mamadou Binta, superviseur. En salminima. Voilà, e aray téléspectateur ɓe, aray miɗo heeɗi on ka Jama TV. Waɗon 78, waɗon 116, waɗon 82, aron ka 38, noddon lan, yewdon e Boubacar Horeya. Boubacar Horeya. Am. Ay marama kan kala ɓeɗo ndaarde ma ɗo. Mi weltanike ma. Parce que anndi ɗo duwaaji ɗi no jaabi. Boubacar Horeya. E haray tigi tigi on. Ke ka Jama TV ɗo. Hannde. Boubacar Horeya ari Dakar ɗo. Naam. Hari jama on fayda annda orchestre e dennabo. Annda orchestre e mariage. Annda, c'est-à-dire, menen ko mi waɗayno, ko menen DJ on tun yahayno, mi waɗa sonji ɓe ama. Après, bon, e feƴƴi. Mais hannde, a ari, a vraiment, a inventi ɗin piiji ɗo fof. Comme no la Guinée Conakry, ko honɗum yiiruɗa ɗum ɗon, ko honɗum addi a ose kadi créygol ɗum Dakar, Sénégal, ɗo basoɗa ɗo? Ok, merci, Jege Bela. Question ma on labbama. Ɓe lannino wiide, e gooto ko waawi kon waawaaki. Min ko mi naatata Sénégal ɗo, ko wi'uɗaa kon kono woni mi taw ɗo woɓɓe. Kono min suttingo yimɓe ɓen ko wiyetee pooɗa kon tigi tigi culture men on. Miɗo tawa. E miɗo weltani siɓɓe men ɓen ɓe Pita Bantingel ɓen. Mi porfita ɗo kadi mi hiwro Ablaye Bari, Boubacar Bari. E Safari FM. D'accord. Parce que buy no anndi mo. Donc, ko on woni sabu mi arde Dakar ɗo. Kono yettude Allah, e nder ko mi ari ɗo kon, mi heɓi yimɓe. Woodi no nanuɓe innde am, ɓe yi'a lan. Donc, mais, ɓay mi ari ɗo nde wootere, ɓe tawi golle maɓɓe ɗen, golle an ɗen, vraiment weliiɓe. Ko ɗum, parce que si a nani goonga ɓeya, e ngesa am mba moƴƴi, mi remitay mba moƴƴu. Si mba moƴƴaali, si moƴƴaali, ko wiyata, "Ah, mi hoolaaki mi watta e ɗo ko arata." Donc, miɗo weltani jama on. Vraiment, miɗo weltani Fulɓe Fuuta, tentini noon sereeji ɗin. Parce que neɗɗo wota waɗane dulla. Fewndo ɗo mi anndita e ɗo wona sere tuuru mardi on. Sere tuuru samedi, sere tuuru jeudi, wona Binta Pellelen. Bon, e Zena mo nenangen ɗum ka Beldam. E Femme Battante ka Hawa Silla. Sere Mamadou Binta ko kamɓe woni ɓe yiɗa sa rival ɓen. Donc, e sere no wi'e mardi on ɗum kaka esiraaɓe an Jiwo Diallo. Dal sereeji ɗin fof miɗo weltanii ɗi. Parce que Boubacar Horeya Dakar ko kamɓe bambila. Koko mi yimata min natta kon hay si metti, weliino. Weliino. Mais mettaali. Parce que si metti, e haray on tigi wawata wiide wona hay si metti. Kono ko anndi tun ko gimol. Ay, ko gimol, kono. Donc hay si metti weliino. Donc kono haray miɗo weltani sereeji ɗi Dakar na o ma ɗo mi accaali hay gooto. D'accord. Fof miɗo weltani. Mais est-ce que ha jooni ɗa continue sereeji ɗin? Ko noon no ɓe noddirani ma avant noon ɗa continue maɓɓe malgré jooni waɗooɓe pooɗa ɓen ɗuuɗi? Merci, question ma on ɗon kadi labama. Donc, en fait, koko ɓeyata kon Allah wawata warde goɗɗo o lontinaali. E jooni miɗo jokkondiri e sereeji ɗin. Mi wawata wiide ɗi fof. Mais en fait, e beruɓe ala ɓe noddude lan, si ɓe noddi fayɓe am ɓen haɗa ela welti. Parce que miɗo anndi neeɓi fof neeɓi hay si min ɓe nodda Allah mais ɓe noddi fayɓe am ɓen, haray no wayi wasi ko min. Haray miɗo weltori. D'accord. Donc sereeji ɗin, hina ɗi fof mi woni yaadde mum, kono hay gooto kadi a ñaalan. Haray woɓɓe ɓen ko fayɓe am ɓen woni yahude programme ji maɓɓe ɗin, kono tawa Allah weltori kadi, parce que ko Allah yira nelaaɗo. D'accord. Ɗo ko fayɓe yahata programme ma, fayɓe ko fayɓe san innan fayɓe. Donc arɗa ɗo, woodi ɓe formuɗa ha waawi juugol pooɗa, e ɓe après serɗa e maɓɓe. Mais est-ce que si ɓe noddama, ɓe nodday maître maɓɓe Boubacar Horeya, ɓe na ɓe noddirama ni ɓe fokkiti? Ah, peut-être. Question ɗon labama, donc mi wawata wiide ɓe. Question jandi fof ko laɓeteɗi. Ɗo noon kala ko mi pose question ko ya répondre. Non, ɗon ko wowluɗa ko mi réponday. D'accord. Mi anda tun si tawi haray jaw waɗa e si jaw oya waɗata. Donc, fayɓe am ɓe, Parce que Allah ko yiɗi ko wowlo gonga. Très bien, c'est ça. Faydu ɓe noddata la. Non monantako ɓe kadi, monanaki ɓe kadi. Parce que en fait, min miɗo wawi heɓude programme, mi nodda fayɓe am ɓe min naare. Sa mo be e expérience mum on. Non, attends, Horeya. Naam. A jalni fayɓe ma ɓen. On du'ondirali. Eyyo. Parce que min ko arɗa ɗo kon, miɗo andi ɗa jande woɓɓe. Eyyo. Mi yirte woɓɓe. Eyyo. Donc joni ɓen ɗo no golde feere. Te on haddale on du'ondiri. A faami? Ɓe heɓay programme, ɓe yaha, ɓe saloma informude. Mais ta haali an sa heɓi programme, a tawi ko no hejjidina antu mon, an jonnaɓe programme o. Mais pourquoi awa a noddali ɓe wiɗon joni on surtout, e ɓe du'ondiron, e parce que lan andi, hay siko andi jamalal wola haala, jama sika ko wawgol pular, c'est pas ça. O wi wo wujjoɓe ɗiɗo, ɓe fotta ɓe na wujje mo kala e ɗum action. O waɗata action no laba, o waɗata no laba. Ɓe tawa ɓe konti ɓe na groupe. Donc hande a ari ɗo, a inventi poɗa on, ɗum ko dande dow. Parce que min pendant 8 mois ɗe on la Guinée. On se connaît, ɗen andi moƴƴa. Donc, en a ari ɗo, depuis la Guinée yewtere wiya ndara mi yaha e Sénégal, mi base o, mi holla ɓen to kadi culture guinéen o, parce que famille an no toon. Donc, je suis d'accord. Mais ɓe jannuɗa ɓen ha gasi. Normalement, si ɓen no yaade nokku goo, ko ɓe duwa wiide ko maître men heɓi nokku kadi. Est-ce que ɗon jogii ko zone? Awa, so jogaaki ko zone, aro may, yaaden ka jeeteɗo. Oui. E ɗon ko non woniri. Ɓe mi janni ɓen, koko mi haalan ma kon. E kono andi gon ko ɓeyata kon, hakkille ɗen, e mo be e hakkille mum. Wona exemple, piano ɗo, min ko mi arata ɗo, mi tawali piano Dakar ɗo. Lapoy. Piano ko mi arata ɗo, ko mi nanata inde, avant mi arde, ko aroɓe waɗa concert ɗum kadi, piano on hari ɗuuɗiraali non. Aroɓe waɗa concert ji ɓen. Kono piano mi tawali Dakar ɗo. Hande sa yi piano ley ɗo joldi ma ƴawri, miɗo tawa kadi e joɗɗinɗo ɗum non ɗo. Donc kono ko ɓe wiyata kon, fayɓe ɓe mi jogorta ko ɓe hakkille maɓɓe ɗen. Ko hakkille an ɗe mi jogorta ɓe. Kamɓe ɓe mi janni ɓen. Donc si ɓe noddi lan, e ɓe landike lan besoin maɓɓe, mi wallay ɓe. Machallah. Donc si ɓe noddi lan kadi mi hownanta ko ɓe fiyago assista ɓe e programme maɓɓe. Ɗum ɗo mi waɗata. Si mi heɓi programme, tawi miɗo mari programme, oɗo mi tawi woɓɓe mi waway sendude, mi nodday ɓe, min na hino programme yahi. No tawrɗo wo géri ɗon non. Donc ɗum ɗon fof na problème. Hay problème kadi hay fof so aldalan e fayɓe hemɓe. Est-ce que fewndo ɗo jogui emprunté à part ɓen ɗon awa? Fewndo ɗo ni mi ala wonɗo formade ɓawo am. Donc joni a acci ɗon ka a taw ɓeɗa yoɓali ma ko moƴƴi? No, min nata ɓe yoɓallan ko moƴƴi. Andi a waɗiranta goɗɗo ɗo fi yo yoɓe. Si mi fuɗɗanike ma ka fuɗɗi ɗon, a tawa e an e hoore ma a wawa e wi'ude a jannitata hande kadi. Kono, kala wawɗo wonde sabu, fii no goɗɗo feƴƴinira ka aduna makko hara o wujjaali, o jattaali, haray machallah, Allah kadi weltanto on tigiri. Donc, haray woɓɓe nodda e lan ka privé an, ɓe faala ekkitaade min nam ka privé ɗon mi jaaboto min nam mi acciti ekkitude. Mi ala kadi tan mum. Parce que kon waɗi, sa ekkiti ɗiɗo, a ekkiti tato, a ekkiti nayo, a ekkiti njowo. Donc ɓeɗo fof hay appel téléphone ronkane. Ko honno hande kay ɗaɓɓanta jannganako? Ara yala. So tawi jannganako ma a janni yimɓe nayo njowo, ɓe tippini hay si ɓe lintaki ma ɓe duwi ma ɓe etti cardi. Ɓeɗo fof hay ronkanima appel téléphone. Donc ɓen ɗon a hawlaki a heɓa cardi e junngo ɓen. A hawlaki ɓen yaha hiroya concert mo 2 millions, ɓe ƴetta ɗin 2 millions ji, ɓe adda ɓen na maître hino. Donc affaire on ko wona noon. Donc kono yo Allah moƴƴinan en. Très bien. Voilà, ha joni numéro téléphone existe, ɗon andi, en fuɗɗike trop tard, mais y a pas de problème. Haray ko 77, numéro no ka écran, télévision, 78, ɗi waɗa 116 82 38. Noddol lan direct, yewten. Onon e Boubacar Horeya. Donc haray hande Horeya, spécial, ñande julde e bimbi julde. Parce que a ɓooyi ƴettede e concert ji ɗi. Kono hikka noon, façon ngo yiwɗa. Ko honɗum marɗa ko yewta fansi ɓen d'abord? E ñande julde, e bimbi julde, e o concert mo duwaɗe wadde, Maison de la Culture Douta Seck, enen e Mariama Kankala ɓe wonde Alliance de la Sous-Région. Ok, ko adi kon fansuɓe ɓen ko mi wi'ata ɓe. Miɗo mari sere, fotti fooli, ko mi woni koto maɓɓe. Très bien. Donc ɓen taw ɓen ko Medina woni? Voilà, ɓen ko Medina woni. Ok. Parce que fotti fooli Grand Dakar no woodi, fotti fooli Medina no woodi, voilà. Fotti fooli Medina ka Mala Jaaja Binta. Ah, ko min woni koto maɓɓe. D'accord. Donc ɓen ɗon taw kam yahata o, kam yahata mi hikkinay ɓen yeeso. Donc Male ko Male malaɗo Maasi quoi. Voilà, malaɗo Maasi. Malaɗo danejo. Voilà, Male Jaaja Binta. Ok. Bon, mi hikkita ɗon homɓe kadi. Mi hikkita Sere Sans Rival. Non, ɓen ɗon ko obligatoire. Si mi wowlaade. Awa gasi ɗon na mi wowli. Bon, mi yaha kadi ka sere esiraaɓe an on jiwo, on no jiwo Diallo. Ɗum ko tour mardi. Mi yaha ka to sere Binta Pellel. Ɗum ko tour jeudi. Donc, sereji ɗin fof dal. Hay mi yaha kadi sere Maƴina Hulaali. Ka Nafisatu. E sere samedi, tour samedi ka Mama Aissa Rue 3. E ka femme battante, ɗum ko Hawa Silla. Maren Diom. Ok, Maren on, Maren international. Ay non on ɗon. On ɗon, meɗen haaldi goɗɗum ɗon firtotaako. D'accord. Donc, haray wona miɗo mari kay jiwoy koye Rebeuss, femme de Rebeuss. D'accord. Voilà, wonde anndi ɓe falte mi wowla innde français on, kono ta mi wawata. Anndi mi jannga. Kono sa wi femme de Rebeuss jiwoy koye, voilà, sa toñaali ɓe. Non, mi toñaali ɓe. Ɓeya noon no toon, eɗa anndi ko sere fotti fooli, e sere fooli rewɓe. Fooli rewɓe ɓen ɗon ko paykoy tun. Voilà, ko mi wi nanen kon. Donc, kono haray toujours, miɗo tori ɓe nde ñande, mo ɓe yo soodu paɗe naɓora. O ɓorno kese, o yoɓora kese kadi. Na noon talon? No, talon amata pooɗa, aɗa anndi. Talon amata pooɗa. Donc, haray yo ɓe hewtu nde ñande, ɓe tawda e lan e piano nga ka dambugal taw mi fuɗɗoto ngal. Mi fuɗɗo ɗon, ko ɗon mi fuɗɗoto ɓe jaɓɓaade taw. Ok. Haa memoya ka hoore podium. Ko ɗum anndita yombata. Boubacar Oreya. Naam. A joni ko premier partie o wonde. Eyi. Boubacar Oreya. Naam. Waɗi morceau ji buy ka marché. Mais Boubacar Oreya a joni waɗaali vidéo fi on ɗum. No woniri. Ok, en fait, wona ka clip ɗon. Anndi, a wawata yeeyde marchandise. Yaha joɗɗa ka nder market, hiɗa yeeyde marchandise. Yeeyama hoore ma. Marchandise on neeɓi fof ko goɗɗo soodata marchandise on. Na poy, sa ƴetti exemple, ko ñaamete wonɗa yeeyde. A ƴetti ñaamete on, a ñaami ɗum ɗon, a yoɓata ɗum. Neeɓi fof ko wonɓe arde sooda ɓen, ko ɓen ɗo yeeyata market ma on. Donc, kono min kadi miɗo e préparation, miɗo ka laawol. E piiji buy no woodi ko prépara, mais a wawata ɓay na ya wonu mokko ba feno wiwde janngo mi waɗay. Ko haray ɗa yawde ka laawol. Anndi moltotooɗo e yaaroowo doy e dogoowo hina gootum. Hiɗa doga ɗo, min mi yaara doy, mi attoyo ma hewtoyde Medina. Donc no waɗa. Bakoɗa min mi seppa mi atto ma hewtoyde Medina. Donc, mais toujours miɗo ka laawol. D'accord. Inchallah. Boubacar Horeya no ka laawol. Boubacar Horeya, depuis combien d'années fuɗɗa musique? E musique on ko mi fuɗɗi, wa ko mi naati, parce que ko cordillon mi fuɗɗori, ko ɗum mi ekkitori. Cordillon? Cordillon. Donc, wa on tan, neeɓi ko mi naati e hirde ni, ɓay mi taw, mi muyno. Kono cordillon on naatugo. C'est-à-dire, a muyno hirde façon honɗum e muynande? Ka nene wo, ka nene wo, ka baaba wo, ka baaba tun? Ka baaba. Mi muyni nene an, kamɓe, mi tawraaɓe hirde ka famille nene an on. Mais ka leñol nene an, mi tawraaɓe hirde. Kono baaba an, baaba maɓɓe, ko baaba soro maɓɓe, baaben, ko baaba baaben an e roni. C'est-à-dire soro ma? Soro an roni be mum. Ii, gonga ma, ka iwdi. Voilà. Pati an kadi ka baaba, ɓen kadi ko amaynooɓe. Ari ɓe jogii kunnawal. Ok. Ɓe hippayno kunnawal, ɓe ama e hoore mum. Donc, kono genre Pegeli Camara e watta. Voilà, merci. Same thing ko gootum. Donc, kono wa ko mi naati pooɗa on, parce que anndi min hari mi seɗay laala, no jeere Fuuta hirirta ni. Mi amay noon pallito, mi waɗa ɗin piiji. A faami? Donc, kono une fois, Min e ben Petit Yero e baaben an tigi, ɓe fof ɓe wonino Allah inno. Ko min toni maayaali. E woɓɓe goo kay no lagini. Minen noon min siwa taw. Donc, meɗe yehi Labe. Ko toon mi hawri e ekkituɓe lan accordéon ɓen. No inne honno? No wiyee Kalimala Sow super accordéon Konkola. Kalimala Sow. Super accordéon. Kalimala Sow super accordéon. Voilà. Donc, ɓen ɓe feƴƴinino. Kono wa on tan, hari 100 francs heɓay pilañiri ka men. 100 francs Guinée. Ɗum ko année o mbooroya? Hari a ittay ɗo 75 sooda pooti maaro. Mi annda ɓay ko non ɓuri annde janngol, ko non janngi. Aray, Giɗo Jama Production no ɗo, no gasa o waawa en faltude. Minen mi annda on sa hari min alaa nande no wiyee 2020 ma 2021. Ɗum hari min alaa anndude ɗum. Ko miɗo anndi tun ɗum ɗon miɗo maandorino. Donc, ɗum ko e tan ɓooyɗo seeɗa. Aray on tino tori Allah yo duuɓi ɗin ɓeydo ɓuri ni. Donc kono jooni on calculay ɗon ko Non, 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 ɗum en aroyay ɗum ɗon. Ok. Boubacar Horeya, d'accord. Depuis, c'est-à-dire, si mi faami, ça fait plus de 30 ans ni ɗa jokki musique. Ah, hay si hewtaali ɗo ɓattike. Acca, mi sikki ɗum goɗɗo konki ka ligne. En inne, assalamu aleykum. Allô? Allô, oui, ça va? Ça va bien. Ko no wayi, no welde? Alhamdulillah, innde ma, yettoore ma, ka wonɗaa men e noddude? Ah, ko Wakam Cité Avion. Wakam Cité Avion, ɗa inne honno? Ah, miɗo salmina ma, ɗo lanndo Sida e Janndo. Merci beaucoup. Innde nden de ko honno? Ah? Innde nden de ko honno? Ko Ibrahima Bari. Bari Ibrahim. Aha, Bari Ibrahim. Yette Bari gooto gaynay. Gooto gaynay ka. Da. Ok. A yewtiɗon e Boubacar Horeya, parce que ko yette Barijo mo bantingel ni. Awa, ayi noon. Ka. Ah, wallahi. A ko yette Barijo mo Telemila kadi won ma yewtude e ma ɗum. Wi ma mi ko gootum. Miɗo waaji ɗi. Weltana, miɗo weltana. Gootum aran, voilà. Wonna mi ɗon Habib. D'accord. Ɗon hannde kadi weeti. Ok, d'accord. Hannde ko ñalaande quoi. Hannde ko ñalaande, kono Habib waɗaano noon vidéo. Voilà, na anndi noon ñande mi nodduno ɗon kadi min ya waɗu. Neeɓi haa si waɗɗa. Kono jooni. Anndi ka télé ɗo ko programme a ɗum. Si mi programme mi clip uji ɗi mbaɗɗi tawi Habibu tawaaka. Jooni goɗɗo noddoyi, ko ma mi déprogramme kadi goɗɗo, mi adda goɗɗo. A faami ka, si ko radio kan en tappa e tu waɗa en direct nde wootere. Kono ɗo anndi ɓay ka télé wonde. En faami. Ara miɗo hokka mo ɗon, miɗo hokka mo ɗon goro jam inneteeɗo Ablaye. Aha. Miɗo hokka mo ɗon Abdoul Balde. Ay. Miɗo hokka mo ɗon miñan an Amadou Wuri. D'accord. Ah, aray miɗo hokka ɓen ɗon fof, aray miɗo habbi morceau mo ni ni, ni ni miɗo ndaara ma ɗo ko tuuɗan ɗo. Merci beaucoup, jarama. Ok, jaajëf. Merci, on est ensemble, Ibrahima. Voilà, Horeya. Non. C'est-à-dire, ane neeɓi ko fuɗɗiɗa musique. Moƴƴa. Ko gila jooni noon arɗa Dakar ɗo, par exemple, walla gila wonɗa Lagine, ko sonji jelu yaltinɗa, libéruɗa, hara ko morceau ji ma spécial ɗi créuɗa? Ɗo ni ni. Mi yaltini ɗi buy, ɗi anndanɗa hoore ma. Mi créi, mi yimi, mi yimani woɓɓe. Donc, kono ko fanɗi fanɗi woni ni ni, hare lam mari wa tellen singilji. Ɗi tawata hara ko min créi, joini hoore am. Haray miɗo mari ni six single haa sept. Hara ko mi joui pooɗa kon tawaaka. Non, na pooɗa on. Pooɗa on lan ɗum ɗon hiɗa mari. Bon, sa teppi Kédougou dow ɗo, min miɗo nani ma toon pooɗaaji, miɗo nani pooɗaaji no joué Kédougou. Hay min mi anndaa ɗin ɗon few, few, few. Ok. Min na jama ɓe nayne Komboni, min na ko Boubacar Horeya. Ah, merci. Donc, seede mi hari ko luttuɗi. Luttuɗi, voilà. Mais miɗo mari sept single ɗin ɗon mi waɗi ɗi. Donc, ko honɗum waɗi si mi alaa hawjude, parce que sago an jooni, kala single mo mi waɗata, mi wadday e clip. Kadi mi waɗa mo produit fini. Saray na waɗgol tun ɗum an, non, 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 non. Ko mi gollu, hara golle ɗen ko produit fini gollira. Parce que anndi programme ji ɗin, si tawi no woodi tun ko on ti jouata, mais tawa no woodi ko manki. Morceau on kadi o waawi jarude wo si o heɓi clip. Parce que hannde hannde, min kam mi woni ɗo ni, donc sonji an ɗi mi anndaa ko faydu min na e anna lan fof hiɗi jenteede. Na, na poy. En faamondiri. Kono mais Woɓɓe mi aray Dakar ɗo, min jooɗoɗa ɓen na, iye, awa. Acca. Boubacar Oroya, feren ɗon, hara yeggital ka wonnoɗa ɗo. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɗon marsude. Salamu aleykum. Nala toon no, ɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Ɗon nodda men honto, ɗon inne honno? Miɗo Wakamu ɗo, butiki Diallo ɗo, miɗo wiye Yero Coiffeur. Mister Yero Coiffeur. Yero noy? Ah, jam tun, ala toon no wele seeɗa? Ila e jam? Alhamdulillah. Ko meto Yero. Miɗo anndi no meto ma ɗo wotere, ɗo anndi fewndo ɗo noon ɓe coiffeur ɓe no ɓe tailleur ɓe. Hiɗo faami no ɓuri mon ala, kono so ƴetti koye ɓurɗe on. Wallahi, jaman juulo e iidi de. No ɓuri amen kan ala ɗum ɗo, ya anndi ɗum ɗo, ɓay na fiya annda. Enen noon min fembaaki ka mon taw. A wowlu moƴƴa o nana. No, mi no gasara ko ɓe mi waccuno, ɓe no ñawlilan ko tiiɗi. A anndi ka karam ko Mamadou mi wiwno, mi wacci to woɓɓe kono ɓen mi Ko jadi ko na faala hiwrade o, on no Boubacar Horeya ɗon. Mo heɗi ma, fen ɗo woɗa ñawlimo 100 millions. On hiwrama. On jarama Mody Boubacar. Maître Yero, on jarama. On jarama, nala toon. Alhamdulillah, no fami on. Anda si ɓe ɗa. Aray, mi weltani on ɗon, mi weltanike ma, moƴƴi fotana seeɗa. Bonata ko en gooto. Awa, awa, wono kadi on hiwritama toon, mbiɗa weltani on. On anndi ko menen woni coiffeur Winda Diabo, aray ko menen wacci ɗon ɗa, ka maître Yero coiffeur o mo Kaaba on no jooɗi Wakam. Eyo, Allah nangi on ɗo. Ɓay mi meeɗa o yiwde. Mi yahay ko karamo ko Mamadou, mi ala yiwde, mi nanata on. Awa maître Yero, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa. Kono woniri. E pottite télé on seeɗa, ma ɗoy toon volume télé on. Yero. Yero. Haray mi nana indi mon ga, kono mi falte haray ka, fakala ka hewtuɗon hara min kam mi hewtoyay. Kono nganndi o jaɓaali en hollindirde ga fayda. Eyi, ko noon woni. Pour ten faamondirde moƴƴi, hara mi weltano, mi waɗana o weltaare nden fii muɗum. Par ce que ɗum ɗon no weli. Eyi, ko noon woniri. Yero, fewndo ni. Waccede nden no weli, haa no weli, no weli. Yero. Wallahi, wallahi. Surtout ko wacci ɗon miɗon kon, ɗon, ɗum nde waccande ɗon nden ɗon ko haa ɗon wano ɗon. Ah, Yero. Alaa problème, bonata. Yero. Naam. Fewndo ni o woɗɗondiraa ɗo, a 100 mètres tun aɗa yiimo. Ɗo kay mi anndi ɗum ɗo. Ɓay sa rewnimo ko place am ɗo. Sa rewnimo ɗo, o reway ɗo. Ah, baba. Awa, mi rewnay mo ɗon. Ɓay langal ɗum. Ok, Yero, joni, si Allah jaɓi, mi rewray ɗon nan. Ok, ok, inchallah, ala problème, jarama, weltanama. Merci beaucoup. Aray, Allah hokku on baraji ɗi. Amin, amin, amin. Merci beaucoup, téléspectateur ɓe wonɓe darde Thiama TV, aray ko no yiɗi ɗon ka petit écran ɗon, 78 116 82 38. Onon e DJ Bella walla Boubacar Horeya, ɗon andi émission on tous les jeudis, e ko 22h dogata, e 23h. Mais hande ko 23h, minuit wonde mo e doginde. Si auditeur on no noddude, par ce que télévision on ko fii mon, hara minen kadi min haɓata golde. Si goɗɗo kadi ari ka ligne, ale, mi sikki jama on fini hari fof no ɗaani. Salamu aleykum. Ah, wa aleykum salam wa rahmatullah. No marsude? Ah, seeɗa tan, on jaaraama, nala toon. Alhamdulillah, innde mon e yettoore, ko on ɗo men e noddude? Ko minen Abdoulaye Djibril Sow. Allahu akbar, subhanallah, astahfirullah. Minen yetto Sow ɓe Wokam men. E Allah, eppa o télé amen no ndaarede jaka. Allahu akbar. Allahu akbar. Yetto Sow kadi a e téléphone. Wi bon, téléphone, télé o, ɗon anndi ko minen woni fii télé o, télé o. Bisimilla. Hono e nala toon fof? Alhamdulillah, ɗo e jam. Jam, ɗum no golleeji no yaade seeɗa? Ah, no muñña, no muñña, no muñña. Alhamdulillah. Ɗeɗo balɗe fof kono hari télé o men no mari problème? Ah, hari no anndi min no woodi ko min woni régilde. Min faala mo ƴawde ka satellite. O waɗana hoore makko, hara heure nde faalɗo o, on fewtay mo. Machallah, machallah. Par ce que ɓayni ko doy doy yarete. Ko goonga, ko goonga. Mbeɗa weltori affaire on quoi. Merci beaucoup, Alba. On jaaraama. Ko onon jeyi. Ni, télé ngo wiima mi wimɓe kikiɗe jamma e ñalorma. Kera alaa e sabu, alaa e télé. Alaa sansugol, alaa sansugol. No waani wasi ko laginomi woni. Ko lamɓe ma ɓen jogii téléphone o. Sa sansi moƴƴa. Wallahi, wallahi, wallahi. Comment non hay mi suuɗa e mo sax. Merci. Merci beaucoup. C'est-à-dire, ayi, onon fidèle ɓe ɓen. Si Allah jaɓi, mi suɓay quelques fidèles ɓe anndaa ma, ɓe ara ɓe jooɗo ka plateau ɗo, yewte pour entreprise guinéen ɓe kon wadde ɗo kon. Parce que c'est très important. Ayi, c'est très important. Si paykun insi sifa o prix o ɗum ɗo. Donc haray jamma no doit tambitade, c'est pas question ɓe addu mbuuɗi. Ko kono no gerɗa ɗo ni. Après ɓe ara a nodday participant. Donc ndaara télévision, kala kam manki, nodda on tigi téléphone, wiyamo en tout cas, ko ni e ni e ni. C'est très important, re waltagol ngol. Vraiment. Billahi, billahi. Non, mi yettima Bari hannde, sincèrement. Parce que ko enen fof hawti. Ouais. Ko enen fof hawti, ko enen fof hawti. Merci beaucoup. Inchallah rabbi. Jooni haray mbiɗa anndi suufa mbami mi rewa e nde wonde ka maɗa. Mi anndintinoma quoi. D'accord, y a pas de problème. Ok, ok, Moussa Bari. On est ensemble, so. Ok, merci, merci. So mo ñamaɗa sippaɗan. Acca, Boubacar Horeya. E darna e ɗa taw. Parce que point ji buy no woodi. Mi faalaya morceau gooto, min on ko min rotomamo. Mo inni Boubacar Bari, ko min tun. Taw si mi accaali on ɗum ka. Kono Boubacar o mo Horeya, ko min. Ga ko mo noddi Boubacar Bari. Ko wi'uɗa o? Acca, o kanala mo yetto sojo, parce que vraiment, mi yettanike mo, Yero Coiffeur. Ibrahima depuis kan kadi, e to e situation. Mi anndi mi anndi julde, e bimbi julde. Kono e Boubacar Horeya, e Mariama Kankalaɓe. Artiste Guinéen ɓe kadi invitaɓe ɗo, invitaɓe ɗo. Ina anndi même Aissata Firia ko partant. Ƴette goɗɗo ka ligne sere. Salamu aleykum. Allo? Oui. On jaaraama, hiɗo e jam? Wa, jam tan, alhamdulillah. Mi sikki oɗo tun, c'est ko petit frère la Moussa. Na? Mi sikki oɗo tun ko Moussa, ne? Ah. Ah, Moussa, kono si mi nayi to mango tun mi anda. Andi bo ADKP goto gayna, surtout ma ken kon ka. Ah oui, a wayi noon. Kono way toon? Ah, ça va, alhamdulillah. Hiɗa e jam? Allo, Moussa? Allo, oui. Ko honno way toon, hiɗa e jam? Ko honto wonɗa ni? Fewndo hiɗa julli kayi ka Sadio en kaɗa ka Diawo. Ala wonda ɓe fof ne jam? Ça va, alhamdulillah. Eyi, miɗo wiyro ɗon Boubacar Horeya. Boubacar Horeya. Merci. No, ɗan ko Sadio ni. Mi salmini ɗon Sadio ɓe, mi salminima ɗon e ɓeygure nden fof nani. Voilà, toɗɗere tun, mono faala ye yewtidu, on ti ɗuyta e télé on seeɗa. Après, on nani, on nana, ema, avant que yen ara e clip Mariama Kankalaɓe, morceau Boubacar Horeya on. Mo noddi Boubacar Bari, o noddoto. Arten e. Ɓe Voilà, voilà, merci. Ko o wiyete Boubacar Horeya ɓe Kédougou. Mi wowlan noon. Un jour viendra, hara ɗen tourné janno Kédougou, so Allah jaɓi. Parce que mi yiyay ɗo heɗo morceau ji Boubacar Horeya, hara on annda ko hombo wiyete Boubacar Horeya. O noon histoire makko no juuti. Parce que wuri, ficcu téléphone o. Téléphone on, accu mo jooni, téléspectateur ɓen nodda. E, voilà. Ɗen anndondiri petit. Salamu aleykum. Allo? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama koy. Hiɗon e jam? Naalaa toon? No muñña innde e yettoore ka wonɗon men e noddude. Idrissa Diallo, Maali Yemberen. Diallo Idrissa, Maali Yemberen. Wallahi. Idrissa ɗo e jam? Jooɗi Wakamu ɗo. Idrissa, anndi concert Boubacar Horeya e Mariama Kankalabe on ñande julde ka? Machallah, yo Allah newnu tawna en si Allah jaɓi. Allahumma amina. Meɗen ndaara on ɗo, golle mon ɗen no yooɗi no feewi, ko haa ɗon ko yo Allah lanɗo on ɓeydu wallude o nawrana e yeeso. Télévision on ko fii mon, Machallah. onon Guinéen ɓe ɓen. Yo on anndu ko paykum mon. Wallahi. Ko miñiraawo mon. Wallahi. Ko ɓiɗɗo mon. Wallahi. Heɓi o initiative ɗo. Waɗangol en o télévision wiyeteeɗo Jama TV. Inchallahu Rabbi, yo Allah lanɗo nawru yeeso. Ɗon o wona e ɗon kadi haa heɓen ɗon kadi placeji ɓuri ɗi ɗo, inchallahu Rabbi, hara ko machallah. No, min miɗo anndi mo Maali si duwanike goɗɗo haray no jaabi, parce que mi innaali goɗɗo kono ene Lagine fof, ganndal ngal ko Maali wona e ɗaɓɓeede. Awa, kala wiyeteeɗo wiimi e wiimaami, miɗo salmina ɗon. Mi accaali hay e gooto, surtout noon Maali Yemberen. Kala wiyaaɗo ko e moyen Maali on, inchallah, mi haalataa sakko mi falja. D'accord. Haray mi salmini fof, mi salmini ɗon Moodi Boubacar Horeya Tami. Naam. Mi weltike. Golle maɓɓe ɗen no moƴƴi, no feewi, no weli, no labaa. Merci beaucoup. Anndi wo goɗɗo no takkoro fello sabu muusu ɓaawo mo wondi. Laapoy. Ko seeɗa, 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 seeɗa haa ɗuuɗa. Naam. Yo Allah waɗu barke e golle ɗen. Allahumma amina. Yo Allah dandu en yitere, yo Allah fusu yitere gaño. Amin, amin. Ya rabbal alamina. Merci. E wota ɓe hawju, wota ɓe haaɓu, wota ɓe siccu. D'accord. Yo ɓe jaggu ka ɓe jaggi ɗon haa moƴƴa. Inchallahu Rabbi, si wonaa Allahu lanɗo on accintini ɓe, wota ɓe accitu. Parce que ko Allah jonni ɓe, wonaa goɗɗo. Vraiment. Onon kadi ɗon ka wonɗon ɗon, ko menen fof place on ɗo. Wonaa onon place ɗon hoore mon, ko menen place on. En tout cas, en tout cas. Inchallahu, ko onon wonani en ɗon. Inchallahu Rabbi, ɗon aray haa machallahu. Rajooji ɗin ɓooyi Dakar ɗo, kono ɗo inchallahu innde makko nden ko dow tun. Merci beaucoup. Ya rabbal alamina, haray ko adii ko miɗo okkana ɗon Halimatu, musiɗɗo an on. Ɓeyngu Ba, Halimatu. Mumba Saliou. D'accord, Halimatu. Mi heede ka Mompiri ɗa. Naam. Miɗo salmina kadi Moodi Mamoudou Bari. Moodi Mamoudou Ñampiya. D'accord. Mi sikki aɗa wonno ɗon anndi ɓe. Way, way, sa wi anndi, sa woli fi Ñampiya, mi enta e Porto. Mi enta e Porto Ñampiya, mi. Ah, voilà. Mi hokkani kadi ɗon Yero coiffeur. Miɗo ni ka makko ɗo fewndo lan jooɗi ɗo, kanko fembatan mi, kanko watta piiji ɗi 12. Awa, awa, d'accord, la salmina mo ɗo moƴƴa. Voilà, haray miɗo hokkana ɗo kadi Samba Wuuri. Samba Wuuri, ah, ah. Aha, e Sayidu, ɓe fof maɓɓe, mi accaali hay gooto. Kala nde mo wonɗo ɗo Guinéen jo wiiɗo mbimi e mbimami, alaa mo mi acci. Merci beaucoup. Surtout noon onon ka joɗɗon ɗon. On jaaraama. Parce que golle mon ɗe yooɗi feewi, moƴƴa noon, machallah. Neeɓu noon araali ɗon nani. Merci nani. Voilà, haray inchallah ma men arɗo men hiwro on, men salmina on kadi, machallah, ɓeyde waɗde du'aaw kadi. Si Allahu lanɗo on jaɓi. Wallahi al azim, ya rabbal alamina, haray mi weltanike famille guinéen on tout ça, mi accaali hay personne. D'accord, d'accord, d'accord. Wa haray min acca on kadi, yani mo seeɗa, ɓay haray ono woodi woɓɓe goo kadi faalaaɓe naatde no min faalira o, si neeɓi seeɗa min ɓuccay kadi. Il y a pas de problème. Ɗon haray ko onon ndaarata ɗon ko weli o, manam ko weli mo o welani min. Merci beaucoup. Ah, min alaa e suɓaade walla min haala haa min falja. D'accord, alaa problème. Parce que Moodi Boubacar, Moodi Boubacar, meɗen waddi e maɓɓe jakarlo ɗo, hay si koko min ndaari yeeso ngon kuntu weli men, wonaa fii noon sakko ko ɓe jokki ko. Mi weltike, mi weltike, mi weltike. Machallah. Maali, merci beaucoup, on jaaraama, mi weltike. Mi manitike ko en gooto nani. Inchallah. Allez, merci beaucoup, Idrissa Diallo. Merci, Idrissa. Voilà, 78 116 82 38. Yewdon e Boubacar Horeya, merci Idrissa. Maali, anndi mi Maali, hiɓe welammi depuis ko mi wonno ka radioji, ko auditeur ɓe am ɓen fayda 95% ko Mali. Donc ko ɗo mi salminta wano musidɓe am kadi joɗaniɓe lan ɗo e Sénégal e partout e aduna on, surtout ma jibinande ADKP nden, walla jibinande Abdelley Fello, wano Sadio fewndo mo darde kanko, emi salmina kanko, ɓen makko, ɓiɓɓe makko ɓen, Diawo Kenkon kadi lan salmina mo, wano Moussa o ɗo kadi mi salmini mo, mi salmina kadi famille an on fof wona o ma o, musidal joni ngal ha memo e Dungil ha Tundi Diale, ha Ndeylo ha ɗum. Ali, 78 116 38. Salamu aleykum. Aleykum salam, jarama. Nala to hiɗon e jam? Jam tun ɗon e jam. Alhamdulillah, no muña. Yo, émission o no welde moƴƴa, moƴƴa. Merci beaucoup. Ɗon nodda men honto ɗo make honno? Ok, sinon eɗon e jam? Alhamdulillah. Kiki men, kiki ɗon eɗon welde mo ɗo, meɗen ndaari ɗo, meɗen waali kono meɗen welti kadi, ha. Non, ko onon woni welnude. Na menen de, on andi tanki on noddaali men yantano welde. Non, no welde, no welde quoi. Merci, on jarama. Waaw. Haray ko andintingol on duga ko satinɗen ko ñande julde nani. No Allah newndana, inchallah. Inchallah, on yi Boubacar Oreya fewndo mo engagé, et puis o sodo e piano keso. Ok, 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 Allah newndana, inchallah. D'accord, haray miɗo yiɗi ma ko no falla. Weltinde. Ok, an kadi ko faale on o kan ɗon, faale on o kan ɗon, son Birna Boy. Birna Boy. Birna Boy, saki ɗo yanta ko la classe, woni juti titre on. D'accord. Aray kadi, mi ɓurta weltade, jemma on ɓurta welde kadi. Merci beaucoup. Ok, jarama, merci. Merci beaucoup. Aray ko noon tun e sifa noon kadi ko 78, waɗa 116 82 38. Ha joni en gaynali émission on, par ce que émission on hino welde. Mi andi jama on, hari no habbi émission Ndaaro Yiɗa on. Ɗum noon tous les jeudis, so Allah jaɓi, fewndo en invité artiste ɓe goo, walla waɗen debba mon Ndaaro ma. En tout cas, ko ɗum woni enquête guinéen ɓe ɓen. Si Allah waɗan noon jaɓi, lundi kadi ko yon kalu 14 heures, 15 heures, ka émission Hotiren Fouta. Ɗon noon ko 100%. En waɗay fof, Hotiren Fouta, en hootay Fouta. Non, lundi je ɗen kadi aray ko soso, 14 heures, 15 heures. Donc, DJ Wuri, addanan noon, acca, ƴetten goɗɗo kadi, ƴeddanan Levi Bobo, Mariama Kankala ɓe fitrimi. Ali, salamu aleykum. Wa aleykum salam. On jarama, hiɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Hiɗon nodda men honto, hiɗon make honno? Ɗo nodda on ɗo Dakar, e Wakam. Dakar, Wakam. Oui. D'accord, miɗo heɗi on. Ah, min ko Mamadou Diallo. Diallo Mamadou. Oui, dit Olet. D'accord. Ah, oui. Ah, mi suivre émission mo, no welde, no ɗumannade quoi. D'accord, merci beaucoup. Et j'ai apprécié beaucoup quoi. Merci, merci. Ah, ngi noon. Culture guinéen on no foti quoi. Way, way, normalement, way. Way, way. En duwa fonnude par ce que ko enen jeeyi. Non, ko en fof ko gotum quoi. D'accord. Ah, oui. Merci beaucoup. Ah, émission o no welde, no ɗumannade, Allah kadi yo yaadu yeeso quoi, tu vois. Amin, amin. Ok, ko ɗum ɓurten torade, ko noon mi faala yo yaaru kadi yaara yeeso quoi, tu vois. Ko teddungal e mon, ko émission mon, ko télévision mon, nani? Ah, ok, merci. D'accord. Ok, la hokkama ɗon, son goto mi faala ɗon onno. Pour Alpha Omar Weldi Dion quoi, tu vois. Ah, kankadi mo jooɗi ɗo, mais quand même, faala mo ko des dédicaces. Ok, mi faala hokkan ɗon son goto, Boubacar Horeyaɓe waɗana men noon son goto quoi. D'accord. Ok. Boubacar Horeya waɗana men son. Nawiroɓe ɗon kadi Boubacar Horeya, Allah O waɗana wiroɓe ɗon. Kono de, inde nden de kono antinande, puis o keera inde nde moƴƴi. Na? Na? Inde nden de kono wiɗa ko? Mamadou Diallo quoi. Diallo Mamadou. Non, ko fi yo andu ko inde nde moƴƴa, ɓay o kete morceau. Merci Mamadou Diallo. Ah. D'accord. Diallo Mamadou. Walla, ok. E Oumar Gorema ka. Quoi. Walla son Alka Zion. E Oumar Gorema ka. E on bo kadi. Ba a jonno ma. Alka Zion quoi, Alka Zion. Andi ko Kotira won ménager ji makko. Ah, d'accord. Ok, Gilles. Merci, merci, y a pas de problème. Koye goto nan. Ok, merci, ok, ok. Ok, d'accord. Allez, 78 116 82 38. Émission on ko fimo. So noddude men ha e minuit, ha e 1 heure, men hawjata ko fimo, par ce que ko enen joɗani. Hande ko spécial Boubacar Horeya. O artay kanko e Mariama Kankala ɓe, le DVD face à face. Mo kala maɓɓe anda ko oya inna ko ɗum ɗo mi tawi, oɗo inna ko ɗum ɗo addori. Ɗum ɗon noon, so Allah jaɓi, bientôt. Mi ala o deux jours on, par ce que ɗon andi ayɓe ɓen. Ɓe haɓɓiti, ɓe anda e konto Mariama Kankala ɓe anda. Ɗum ko surprise e mon noon. Par ce que accueil on ko goɗɗum ngo kadi. Carnaval ji ɗi ko goɗɗum goo kadi. Ñande julde e bimbi julde. Giɗo Jama Production, ka régime, addanan clip on taw. Taw musique on aren ka téléphone, parce que ko woni priorité on. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. DJ Bella. Na. Wi, miɗo wayi. No marsude? Ene yaade seeɗa. Alhamdulillah. Aɗa weltana ɗon fof, wota wona seeɗa. Iya. Kombo de? Ha? Kombo de? Ah, ko petit ma kun. Petit ngan kun, petit ngan kun, petit ngan hombo. Ah, petit ma kun ko pita, taki moto, wona trois roues. Ah, no wayi toon? Ay, ça va non. Ila e jam. Ah, émission no welto ɗum. Merci, merci, merci. Ay, ala ɗa weltana ɗum. Merci, mi weltanike onon kay nan. Way, way. Way, koye gootum. Ahmed en fof no yuuro ma ɗo, wonɗo ɗum seeɗa. Mi salmini fop, fop, kala wonɓe ɗon, kala wonɓe ndaarde, mi salmini fof. Way, way, grand, honno way? Ça va, ɗa e jam? Jantu naala toon. Alhamdulillah. No marsude seeɗa? No muññataade yaw. Way, alhamdulillah, grand. Way. Way, ko coiffeur jon ka julli kay ɗo, amen jooɗi, minen ndaarde émission mon ɗo, vraiment, o foti moƴƴa quoi. Merci, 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 merci. D'accord, mi aniti on noon jooni, mi anta ko ɗo mi rombi on kadi jooni. Vraiment. Way, ko noon, ko ɗum o wilan ɗo, sa vraiment, yo Allah nawra affaire o yeeso, affaire o vraiment. Merci beaucoup. What nice quoi, franchement. D'accord, y a pas de problème, on est ensemble, nan. Vraiment, fof ko gotum, grand. Mais ara onon coiffeur ɓen kadi men ndaara ko noon ɗon gollidde quoi, nan, inchallah jaɓi. Way, way, alay toujours. Weltani o moƴƴa. Merci beaucoup, a jaaraama. Ok, big up, man. Big up, big up, big up. Très bien, Mariama Kankalabe, featuring Levi Bobo, Aboubacar Oreya. Mariama Kankalabe, ko waɗani ɗo théâtre. Non woniri. Mariama Kankalabe, naate musique on, ko inete musique on neeɓa. Mi ɓooyi ko naate art on. Waɗugol pese et tout ça. Mais o accitaali théâtre on, parce que ko ɗum o wi o accitaali. Eyyo. O wi sina hara ko noon ko film kadi o jouata, e so joua. Mais fewndo ɗo o basique e musique on. O yehi ka Kande Production, ka Levi Bobo on. E ɓe wallitimo premier o single maɓɓe ɗo, o vraiment o cartoni. O cartoni, o cartoni. O cartoni. En même temps, Mariama Kankalabe osi waɗugol album sur le marché yaltinamo. Oui. Ko honɗum wiɗa o wakkilare makko ko waɗi ha hande o hewti ka o hewɗo tawata ko surtir mo anoɗa hoore ma ko valeur de 4 millions de abonnés ne on surtir no inne Kakande Production wata mo jogitade, jogito Mariama Kankalabe. Ok, merci. Jige Bella, ko ɓe wiyata kon, tagaɗo ta hawju. E ñande goo mi nanno mawɓe no maaka, min mi jaɓaali fayde ko mi ɓurata jentaade, mi jentataako haala mo duuɓi 15. Ko mo duuɓi 89 e mo duuɓi 100 mi jentotoo ko waajotoo ko. Ouais. E mi ɗuuɗataa yi'ude ɓaawo kiikalaaɓe ɓen. Mawɓe ɓen, ko takko maɓɓe wonta. Mi nanay ɓe inna, wota a hawju. Si a hawjii, no woodi geɓal nga heɓaynoɗaa, tawa vraiment nga a faɗay ngal. Tagaaɗo fof tagaaɗo, Mariama Kankalabe, sir, ko waɗo o tourna e film. Mais o naati e nder culture on, mo jogii culture on no wela mo. Parce que kadi e nder film ji ɗi o waɗi ɗin fof, machallah. Ouais. Iɗi ressisi. Ouais. Parce que min miɗo suiva mo. Mais film ji makko ɗin no laba. Ouais. Ɗi fof majji kala ko o joui, a taway vraiment ko no rewi laawol. Ouais. Donc kono toujours musique on kadi, ko courage on, waɗugol doy yaara doy. Kono machallahu, vraiment ko toriɗen Allah, ko Allah ɓeydan mo succès on, Ouais. ɓeyda balɗe e cellal. Amin. Donc walla en, en fof men. D'accord. Donc haray toujours ko wona noon on programme. Ok, Boubacar Horeya, kono wirɗa noon aduna ko doy, parce que si mi miijitike ñande goo Mariama Kankala meɗen jooɗi, o wi lan si Allahu lan ɗon jaɓi, DJ Bella, mi yimay. Min mo, ah, accita théâtre o, ni mi non, mi accitata théâtre, kono mi yimay. Et puis, mi ɗaɓɓay succès kadi. Et puis, mi waɗay doy. Ko ka haala ma ɗo mi anditi e Mariama Kankalabe. Donc, himo mari moodi, mais o jaali, himo wakkili moodi makko on acceptini mo. Parce que bus, o clip Levi ɗo, mo kala ene no, Mariama Kankalabe Levi no wondi, Mariama Kankalabe ɗum ɗo, o droit ka ɗum ɗo. Parce que hay ko doloki ko sifa ko Mariama Kankalabe waɗi ɗo ko, ja hannde ko ɗum mi watti quoi. A faami? Donc, andi ɓe wawi ni ɗum ɓe na e Kele, kele, a faala wiide non ko a woni Levi Bobo ne. Donc yo dugodolo keɗoɓe ne kadi non jaka Mariama Kankala ɓe kadi e bela no wondi. Donc hara ko famgo parce que andi fo inno tawi ko surtout o ƴettimo. Levi Bobo ƴetti en charge programme ji makko ɗin. Ari yewde modi makko wimo noon kala ko wonɗen e wadde ya andu min komi ɓalejo, onon kon fulɓe. Min ko fii ko musique o wondinmi e ɓeygu ma. Donc mais no clip o landi noon ko noon min jouirta clip o. Mais jama o ƴetti autrement. En tout cas o murtinan yaade. Levi murtinimo et cetera. Ala ko ala ko wowlede. Parce que Mariama laɓɓirana en ɗum ɗo si Allah jaɓi ɗo ka émission ji aroɗi ɗo. O laɓɓirana en pourquoi o waɗi ɗum ɗon parce que min miɗo enquête ɗum ɗon pourquoi o waɗi ni clip on o yimirimo ni o farodira e Levi Bobo ni. Mais so hewti ɗo si Allah jaɓi e laɓɓina en. Eyyi donc hakkude mo wonoy aɗa miɗen jentudi on. Donc hakkude amen wonoy. Voilà, voilà. Allez mi sikki tum auditeur ɓe ga joni ɓe ronkali e yoɓe naatu ka ligne yewten seeɗa. Boubacar Ore a goɗɗo torinma morceau Mamadou Diallo cité avion. Ah, Mamadou Diallo. Mo torinoma morceau de. Torinoma morceau kanko e Oumar. Ah, Mamadou Diallo. E Oumar Gore ma. Joom barki. Joom barki ko gonga. Ɗuytu piano on seeɗa Boubacar Ore ya. Yo voilà. Andi ɓeɗo ɓe wonta ka télé ko mi wonta ka télé. Ay kam wonɗo ko fof ɓe hollay kono kamɓe ɓe wonta ko teddi. Eɗo mari gonga. Ay ka. Mamadou Diallo. Anta noon président Malal o ɓe jentima nani. Aliou Bari no jentima. Voilà. Jallo arino, Jallo arino, Jallo arino, mo ɓeɗo mari yalide. Alaji Tan Idrissa kay nani. Mamadou Diallo, Mamadou Diallo, ko honto Mamadou Diallo, Kori Diallo jaɓata fena. Yarama Idrissa Baykou. Mamadou Diallo. Umaru Giɗo mettatala joni ne. Ko on to yettaade Diallo. Yimɓe Mali ɓen salminaama ne. Joni miɗo nodda Diallo nani. Mamadou Diallo, Allah wota nawnanango. Hoore a bari salminiima. Hoore a bari dullanaama. Ɓe fulɓe Fuuta, Allah wota ayɓe waawa. Mamadou Diallo, on to woni Seydi Diallo. Mete yero ko affaire jo. Mimi ay ko ɗume wakamu joni. Simi noddu Diallo, Diallo jaɓata fenande. Yettaɓe ba gayna nayla. Mamadou Diallo, Allah wota ayɓe waawene. Simi Diallo, Diallo jaɓata fenande. Kon to bayaranimi. Yettaɓe baɓen no welele. Sabu ɗiɗo yettaɓe baɓe to. Yettoore baaba no yiɗi lan. Wo mi yahay ɗon lowre Maasina. Ka ɓiɗɗo ƴiwa boobo wonku. Tige bela, Allah wota ayɓe wa. Jagon walla ɗo foli. Ay mi miiji no mi yiirata no andira. Nde mi yiira seeɗa. Ay mo ɓe ko waɗi ko haala. Jama TV, Allah yo on foli. Ka yaaruɗon wo on foolay. Jama TV, ino Jama TV. Jama TV, wakkile, wakkilade. Ayɓe non ɓen sooyata on. Ɓe wi'i muñal bonata ko Allah. Min kon daruɓi ka fokkitama. Mi yahay pita ka sare. Mi yahay Labe adumali. Ɓe leluma salminama. Mi yahay ko lutangel bori. Tawɓe teli mi le hoore weliya. Sambiya weliri wañiri ne. Min ko ñampiya faaletemi cuunine. Ɓe maray kondo, ɓe salminama. Turku weliri wañiri. Kammaya weliri wañiri nene. Mamadu Binta, Allah wata ayɓe wawe. Nene, seri en omo wino. Omo wino, seri en omo wino. Omo wino, seri en omo wino. Salama ɗana ɗo. Yimɓe ko jay seeɗa. Jige bela singo gallo lirama. Kecco ay laali hoore singo ñawlima ƴantu e taara woɗɗa ka o maaya. Ɓe wi'i mawɗo ɗinɗowo jemma o gasata imamu. Wona sala yawre luttuɓe mawɓe accane lan hakke. Yettaɓe baaɓe yo, say jemma leeri, mo beno mari ɓeɓe ɓeɓe. Mawɗo ala kele kono no mari kiliyal. Miɗo yiɗi yomɓe ɓen, miɗo yiɗi yomɓe ɓen, mi wacca seereji Medina, mi yaha e Medina e kiliyal. Jammalal Bari e Safiyatu ɓen gumaɗa. Aliou Bari, mi yahay ko ɗumen e ngor. Mariyama ɓen gumaɗa. Aduna ko doy tum. Yettaɓe baaɓe, Seydi Ba mettata lan. Miɗo yaade Pita, mi yahay Pita bantiŋel. Ka yettaɓe Bari ɓen yo, Aliou Teli. E jiworu Bari, mi yiɗa waɗanede dulla. Mariyama Bari, on no jooɗi Faransi, ko ɓen non kadi walliti lan. Mi wacca Mammadu Binta nani. Seydi Ba mettata, ko yonde suɓete ko yaade. Korina Borena, mangol kaka nene jara. Si mi yaaru mangol, joni miɗo yaade on ton. Coppel weliri wañuri. Koɗu kollangel, yaay koɗu yaadu daaru. Si mi yaaru ɓunndu, joni miɗo yaade ɓunndu. Korina ɓore lan, acce na ɓoro mi ayngel. Si mi yeggitaali, joni miɗo yaade sengo. Ka honto mama Aysa yoyi, Allah wota nawnanan. mawɓe ɓen jaɓayno mo bele jom no kelino. Kono Ok, ok, ok. D'accord. A anndi noon, voilà, gasi, jooni. Ko min tunnani ɗum ɗo. Hay wuuri jali to. Merci beaucoup, Horeya. Naam, tango noon. Tango fiili waawi waynondirde. Naam. Ha, miɗo anndi semaine prochaine. Inchallah. Haray tigi tigi on, a weltanaama. Bonaali. Golle ɗen no laaɓi poy. Bonaali. Haray mi anndinay jama on min kadi. Iyo. Haray mi halfintini on Boubacar Horeya. Machallah. Annduɓe Boubacar Horeya ɓe mi halfintini ɓe. Ɓe annda Boubacar Horeya ɓe mi halfintini on, mi halfini on ɓe o kankadi. Bonaali. E kala ko faala ɗon e côté ka musique ka Boubacar Horeya, en jonnay numéro si Allah jaɓi, nodden jama on. E parce que ɗon anndi, mi sikki imo mari page Facebook kadi. No woni. Jama on kadi abonno e page Facebook on. E voilà, participa e piiji makko ɗin, kanko Boubacar Horeya. Bonaali. Donc si feƴƴi ɗon, haray ko honɗum wonɗa e halfinde téléspectateur ɓe Jama TV ɓen haa e ñande julde e bimbi julde tout à fait? Ok, Jige Bela, mi weltike haray abonné ɓen fof ka Jama TV ɗo, yiɗuɓe ɓen fof yo ɓe ɓurtu yiɗude. Parce que sifa ɗum ɗo, no woodi leyɗe buy ka jindata heɓata sifa ɗum ɗo. Fulɓe Fuuta ɓen no duwa townude valeur fii Jama TV. Parce que hiɗen jindude. Mais non ko hasii kon, Fulɓe Fuuta ɓen no hay fini fii culture on, kono mais kala tawɗo vraiment no tambiti culture on, moodi yo Fulɓe Fuuta ɓen wallito. Parce que hannde, o télé ɗo, min e hoore am mi jooɗoto ka suudan, hara miɗo suivude mo. Donc no woodi pays ji buy ɗi anndanɗa Afrique ɗo, sifa ɗum ɗo alaa. Donc haray miɗo tori fans ɓe yo ɓe townu fii Jama TV. Jama on kadi soutene, wallito, bermo ɓe ko wi'aaka yonti wallir mbuuɗi. Mais intérêt on, ko si tawi wallaama puuseede, townaama. Anndi si goɗɗo townaama, o waawa yahude. Oto wannga si nga gaari, nga sardaama carburant, nga waɗaama ko waɗante kon fof, chauffeur on naataali, nga yanta hoore magga. Si chauffeur naati, passage heɓaaki, donc o yaata. Donc haray miɗo tori Guinéen ɓe ɓen, kala ka ɓe waawi wonirde, hay min mi prometti Jama on. Inchallah mi waɗay morceau fii Jama TV. Merci beaucoup. Inchallah ɗum ko fii jentotooɓe ɓen fof. Si Allah jaɓi, inchallah. Mi innata noon ko janngo, sina ɗum ɓe inna e hoore a feni. Donc kono mais un jour viendra, inchallah, mi waɗay. Si Allah jaɓi, nani? Merci beaucoup. Eyyi, koye gooto. Acca, merci beaucoup, Boubacar Horeya. Merci Mamadou Binta kadi, kanko mo ka studio ga. Merci aussi à jentinoɓe ɓen fof, ndaarunoɓe ɓen fof, ndaaruɓe ka page Facebook Jama TV ɓen fof kadi salminaama, ndaaruɓe kadi ka télévision ka salon mum salminaama, noddunooɓe ɓen kadi. Voilà, mi waɗana ɓe morceau on, waynitoto. Voilà, mi waynitoto, après waɗana ɓe morceau on. Voilà. Haray tigi tigi on, en e lundi 14 heures, 15 heures, avec Tické Bella, émission Hoten Fouta. Onon e Boubacar Horeya. Onon e Boubacar Horeya, dernier partie, acca ka waynondirgol. Bisimilla. Ndeyɗayno Allah nani mi fokkiti. Mi wayno ɓe ɓe Diallo nani mi fokkiti. Mi odi mi waro nani mi fokkiti. Ɓe yimɓe Wakamu ɓe mi fokkiti. Maître Yero Kouyaté ɓe mi fokkiti. E Mamadou Diallo e Yona. Koronto jiri kay kunku mi fokkiti. Giɗo jama. Boy jama. Jama TV jarama. Jammala Seydou Bari, ko ɗon. Woy jige bela nani mi fottiti. Jama TV ƴetti lan. Jama TV ƴetti lan. Yettaɓe Bari ɓe ngari. Ɓe tawi miɗo salmina no wuri. Jama TV, en ɗon fijay. E président Jammalal Bari. Yaroɓe ma sipita. Mi yara mangol kanene. Ay, joni miɗo yaade mbita yo. E kewere ma si wale lan. Mi yetti male jaja binta. Sere fotti foli jarama. Boubacar Kouyaté, mahinka sere foli rewɓe. E Mariama Tiyo, Mariama Kurma. Ba Fodé ari, jemmini giɗo. Mi waccay giɗo ɓernde am nden, jemmini. Mi wiyay Mamadou Binta yo, giɗo ma ko giɗo am. Gaño ma ko gaño am. Mi yiɗa yiɗɓe ma ɓen. Mi añay ɓe ma ɓe Binta. Sere Sariba, acce fijen. Yaren pita, mi yaray masi. Jama TV, mi weltike du. Yiɗe bela ari, accu na warala. Teni mi le joni, ɗon on tuma. E jikki lan, Jama TV, e walli lan, yetto jallo fije. Acce fijen, ore ya dullata. Amay. Jemma jemmi yo mi oti mi walo. Miɗo yiɗi dey amin. Dey an no yiɗi lan. Teli mire, teli mire na huɗa. Mi yahay gongore maji. Kamara jaja binta. Sere fotti boli. Yettaɓe Bari ɓe jarama. Oyo sere foli rewɓe. Nde yan arino. Mi wuro ɗo yimɓe masi. Ɓe gongore masi. Keri weli yaade. E mi yahay ko ɗo leɗɗe haɗɗe. Joni mi yahay Angel. Ɓeɓe Angel e Daaru nani. Bamɓe to salminama. Korina ɓore lanyo. Jarama Mamadou Binta. Tijjani woni singa maɗa. E Sire Bobo. On tokkotiraɓe ma ɓen. Metere Juma ha. Metere Juma salminama. Metere Amadou Baylo. Allah wota yiɗo wawa. Ummu Ciwto. Asanatu Bobo Hunkun. Sire ari. Binta ji o ɓeyngu Tijjani. Oyo mi rewade masi. Bebe Angele Dari. Ko heeri ko falete mi. Adi Bobo Hunkun nene. Ko honto ɓattudi jekko. Male Jaja Binta. Mi yettino ɓattudi yenge. E Linda Dalanda lele. Yo Jallo hewti nene. Yo Jallo hewti nene. Kajjatu pita o yiɗaako. Mi yettino giɗo Binta Jaw nene. Korina Barelan nene. Korina Barelan nene. Mi yettino ɗo foni rewɓe. Mariama Kuruma nene. Hande kadi de mi ala. Mi ay jaroy haka dole jamaha. Maître Amadou Taxi Mane. Aissatou ɓeyngu ma. Yo Allah walle ka golle maɗa. Kamara mo jaroy oya. E way kadi yero gorko susari. A jarama di o Binta Bobo. Hande kadi de mi ala. Merci.